jamahire mon bandirabe ciddu bi bandirabe fulbe yiddi president de la republique Macky Sall e gardugol president Aliou Banel wodude president d'honneur Boukary Alassane Guelaj en calmini en juulima coordinateur général mo ganduɗa kañum woni Ibra Ndiaye kono noon kadi en calmini musidɗo men mo ganduɗa kañum woni secrétaire général kolaɗo kuuɓal Arla Ndjir wondude technicien général woni conseil technique Djiby Sidy bandiraɓe kala ala gaccare o noon foof on calminama on juurama on bismama e haalirde moon haalirde men wiitede fulɓe yiɗɓe président de la république Macky Sall. Hande noon onon gandi jamma mo ganduɗa yewtaɗo ko musidɗo men Alassane Sonko. Alassane Sonko woni ko leyɗele so hawreɓe leyɗe Allah ɓoyata yoyi quelques minutes ma o yettoɗo salfindirde bandiraɓe e yewtide men e isnirde men kumpu ɗum noon aari bila ari salade aadi yofirtude. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe yiɗɓe Macky Sall e gardugol président Aliou Banel. Oɗon gandi ka hande woni jamma mo ganduɗa o ko invité men Alassane Sow. Alassane Sow noon ko musidɗo mo ganduɗa ko musidɗo tedduɗo koye galle he jeeya waktu o heedi ɗum noon Alassane Sow amin mbima ɗo gonɗa ɗo gonirɗa kala so tawi aɗa heɗiɗi aɗa paari bisimilla ma e nder yewtere men yewtere ma e nder fedde yiɗɓe Macky Sall. Bandiraɓe assalamu aleykum, mon mi salmin mon foof indemo weytoɗo mum ko min Alassane Sow arnoɗo hande salmin noon tuuraɗe on kadi e notade e rangu liñu muɗum en gari ɗo noon hande en garde leydi en garde kadi ƴewde e humpito kadi hetade bandiraɓe e ngalɗo dingral noon biyetegal fulɓe yiɗɓe président Macky Sall. En calmini kala biyo mbimi mbimami e kala noono pular walla keɗotoɗo pular wela ɗum en calminimu ɗum en juurimu ɗum en ñagimu dua noon en puɗɗimu golle Allah paddal noon kadi Allah limite e kala hono ɗiɗi namnade emin ɗiɗi namnirade Allah probléme enen ndemdi kadi mbuɗomu e disposition mon Allah jarama jarama. Bisimillama Alassane Sow ɗo gonɗa ɗo gonirɗa kal aɗa bisma e galle mi wiyon Mba Allah jarama on jarama kadi mi weltinima on no feewi kadi ko gartam sibu arde yiwridde e leñol ngol noon wadde somi bismamumi e galle he ko weltarta ɗum hokkarami ɗum noon mboɗo hetti on e kala namnude jiɗon namnade ɗum noon. Alassane Sow caggal a yettima e galle men galle ma galle meɗen enen kala e galle fulɓe yiɗɓe président Macky Sall bandiraɓe beltima nde tawno aɗa tijinoɗo kadi a timmini aadi hakkude ma e leñol ngol. Alassane Sow ko aadi foof amin namnoma holi gonɗo Alassane Sow caggal nde calminɗa bandiraɓe nde bandiraɓe bismima Alassane Sow hol inde mum e yettoni mum e holto Alassane Sow jeeya e nder leydi men Sénégal. Alassane Sow holto woni e nder leyɗele afrique walla leyɗele duuni Baba Adam nde holto heedi hannde so tawi yimɓe namdimam holto potata wawde tawdem. Allah jarama on jarama ko adi foof ko weltare e weytare en calmini ko adi foof e no aada yaari en calmini galleji diine ɗi en calmini hohoɓe e leñol ngol en calmini jinnaɓeɓe en calmini bandiraɓe dariniɓe leñol ngol en ñaguimaɓe duwawu en neldiɓe duwawu en calmini ceerno Yaya Welere Hogo eɗen ñawanomo moƴƴere kanko e bandiraɓe kanko juuɗɓe e balɗe juuɗɗe e batteɗe moƴƴe ko wona ɗum ko mi salmini président Batungur hono ceerno Aliou Banel Sow mi salminimo juurimomo kanko ardi konngu ewa mi salmini hono Ibrahima Ndiaye ko minam ko musidɗam kanko woni sababu hande arde mi ɗo wadde yewtere kono noon kadi neɗɗo kala kada waɗa e aɗumna a timmintu aadi to banggal wonde sababu gar nadde mi goomo o ko mowdiraɗo goono wiye Mamadou Ba en jeeya Sinsinati on arno wonko arno addunomo New York o ari to liggotomi ɗo o tawimi ɗo ni o haalnimi haala goomu ngu o nannimi goomi kanko woni sibamu nadde goomi ɗum noon mboɗo salmi noon mboɗo juuro ko wona ɗum ko namnade hol Alassane Sow
mbodi sikki djourjane feewi de won non en gassa ngala kalinu ko hiwi e ko ol bon dalinu so kon nan pour halde ha yimbe nganda mo xolbe be kaldaro min birimo alasan jettrembo sok yami ko nukku fuuri li ogo ogo non woni ko e der region matam e den wir ran ko village do ogo jonno wonti commune ogo ko don jibinami don momi ewa ko wana dum ko ko don jangumi ewa min non Allah wadi non jangi min en jangi don ni mo don en jangi mo kuji kewri kari en jangi kanel do noton jinnaade debbo jaadi jigi koyngal kanel ewa en gummi non ji matam dum be don ji dar ibi se tingi andra pitaben saint louis don dangen baccalauréat dum fa pitagal mo ngani investition de job département science économisation ko don mbadin études supérieures en ligima seeda e administration sénégalaise woni administrative comptable on modo dab djum soudu modo leri sénégal birin elzer djouf mo ndemo ko dubi tebe de yare canada min ngimundi njami karana ngummi non nan garmi états-unis dubi sappo jeedi ke e woni do ko e dolay dudde amerique ko états-unis on ngon den do ngolla tan do ngurden pour le moment e ko dum woni ko rabbi sen ko xolul mu kaldrono ko min alasan sok Allah jaram on jaram e dum nonu alasan sokko tagando min gandi ko min fami mako won ko min jidi innam na te alasan sokko hande jodi den ko do e der halidi men wi tendi fulbi yibbi makkital kadi ni taw arti dum ko presida aliou banil a kulli fi amen kadi hol gono de sababu ha nasda e wudu galle galle o ko galle politique ngurnam ma fof ko ngurnam politique jappal ma fof ko jappal politique kari koy der galle he jodi da ko galle he kadi gonda amen namnoma e der base men politique mo gonde no hol ko pamanda e der politique mo bawda famille yimbe de mbawa hen danji ndam taw fedde men de en waaw yitaade hore mum e politique mo gonde no acteur le président de la République Macky Sall golle ma njodi pewi Ala Hassan Sow gorko bo ogo don woddani kanil kon ko lappi faade matam e kagulani min biltim no feewi e goldo jabuwol banwol fayiri ngol jabida min e wondi da a jangi kanil a jangi matam a golli mo do e der leydi Senegal hani en Dakaro a golli di me ciddiido mawri leydi e sortant boodo woni Abdou Diouf tuddiri mudum Elizabeth Diouf tagal dum ngilli da leedele alhamdulillah rabbil alamin e rabbi dina da hande o do sa andodi da do leedele do do den tudde amerique yettere Allah Ala Hassan Sow andu koy min beltin min ngalli holi an min ngandi hono fotirda won ko min dañi famde e maado kono ha joni mbode ceero min so mi salmini mo mi juri mama mi weltani mama e gelle de mbattade nde won non borru ko wili fuf ko do borru wili dum an badaw presentation o do emission o ko an dum golle de dum man mi salmini mo juri mama mi weltani mama e kishi mo nanna o fodde hol mi yammi e galle o e faade politique o ko adi fuf galle men o galle fulbe wiide borngu ko baru fulɓe tan ɗum ɗon ko doole wiide galle o ko galle fulɓe jaafo ɗon wiide galle o ko galle fulɓe yiɗɓe président Macky Sall ɗum ɗon kadi ko ɓeydunu doole nde wona noon ko aduna o alaa ko waawi waasde wonde e geɗe dental kala ko wonaa e dental kala ko wonaa e dendal wawa gasde wawa ɓoyde wawa yiɓde ewa jonum sen ndendi enen ha lobi pular en ndendi enen renduɓe leñol ngol renduɓe ɗemgal ngal en mbi en mballa pullo hono men ko hunde fonde wonde kiɓa noon soko tawi en ƴeewi wadde politique nde won noon yimɓe hewan mbaɗa heureur mbi min komi appolitique walla min mi watta politique politique wona hunde bonde kono yimɓe won hen majjirde politique ni boni kono noon politique ko ɗum laawol ngam wadde gartam e leñol walla wadde gartam e basu walla wadde gartam e dental sen paami ɗum ɗon noon wallude sembinde mawɗo leydi o walla
walla birro kude mo doole ngambe no wada mo liggo leendi dum non ko dum gonga kadi leñul ngul wawa alude ngul wawa andude ngul wawa doolude kangu dañal lamu ndew non lamu wana hunde famde leñul leñul ngul wuro hamul macc e liw leedi ngul are leedi hamul macc e leedi ngul jibina lamu donc so ngul jibini lamdo non lamdo jibinaama magul ngul dañuy biddo lamdo biddo pullo taw ko lamdo kadi ko biddo pullo gollawno president Macky Sall gollirti ni donc e ko dum lawul e wa warbe deribe waabe no Aliou Banel Sohel ndaro mbade pelle baali ni en mele en cimbina wono gorko pullo lamdo leydi no wono sembinde mo ko sembinde leydi ko gonga ko sembinde mo ko sembinde leñol nde won non leñol kala ko ngul way dañi handi nanden koy men umuro nde won non kala ko ngul dañani handi kadi ko enen kadi koy men so meñi lamdo en sembini lamdo en jabi gulluri en jeb barki leñol ngul feñe teer feñe nde won non leñol ngul en way andube leñol ngul wadi albube leñol ngul wadi jengul mu feewi ko non leñol ngul mangono lam en kebi lamu joni suko tawi en beydaaki albudi en beydaaki andudi en beydaaki duulu en beydaaki suuse ndeko wona e lamdo woni ko men dum don ko go e pointe gidden dimmingil min giden halde ko wonde eden puri wadde politique kala neddo jiddo ngartam e leedi mum jiddo ngartam e leñum gol fu wadde politique joni holno badirin politigo ha politigo oderen ngartam enen e leñum gol no won non ngartam e leñul wona ngartam horam horagu wona ngartam min bodo wada politique am deñ wala posam ko ngartam bele leñul ngul ne beydo duuti holno ngul dowlati ngul dowlati a hakay e min balla président Macky Sall e min ballamo no deñul laamu e min ballamo no beydiri laamu e min ballamo dolu ndam melum waawa laama leendi kanko président Macky Sall min yi hande o holko wadi ande ko buri heewde hande terde laamu bibbe fulbe ni hen ko beedo bibbe fulbe wonbe henbe puri dañi hakkilaji fotuli bibbe fulbe heddibe be bibbe senegal laabe fufu a hakki ko gonga kono yo leñum ngul tim laamu naati leedi yo leñum yo leñum ngul tim wonne bibbe mum nan wallay leedi non wallay e laamu he ndawno laamuji benudi ari jiego heewi hande walla ndiyan so bibbe men en manki dangi dame gudi seydi e laamu ngu en manki dangi en manki manki dangi won palasuji walla won nokkuji toode laamu he donc sen dangi laamu wana hunde fonde hadeere walla fodde kulere haaleede ndewon non ken senegal naabe eden jogi jangube eden jogi duwa hebde e posoji pour ni haso wonan biddo pour laami kono surtout biddo pour laami en humpiri gande mende en woli gande mende en woli ko ngolaten ko so hukki en won posoji won e der gouvernement en pour lutare enen rutten leñu mutti dumal leñu tan lutti dina leñu mutti dumal ko ngolen leñu fe ngolen nan lu deengul saneni ngolen leñu fe ko ngolen senegal na fo ndiya ko ni ngolen nan bibbe li leñu ngul kam ma be nañu ngartam leñu le leñu ngul alba no wona leñu ngusul allahi so ngul andani ngul alqani pour ngul avancer yabata donc c'est bien wi hande no to vision hande to politique sénégal o yaral do hande le président Macky Sall ari en dia wallamu o ari o ilari laamu sénégal na mballi mo leñu ngul wallu bibilam won ko hande ko golli ha heewu yimin dia hande so ari mo yewo deuxième mandat dida bo en mo di leñu ngul fo daro daron fulbe yibbe président Macky Sall ndaru leedi pelle baade ni mbade organiser so madame organiser ngagnamo e kalko ma wonde adune be nanganamo xawa dañi deuxième mandat fuddu jukur golle donc non mbawden wadde kanko o continue golle e gollerde laamu continue yaade bibbe leñu ngol kimi be do waawdi yidi ko yimi ey alhamdu soggo min beltim kon non ko audio mambo 049 ran kedim audio 7 minute 19 on mi soor mi hedaade o sawati affiche taw kon nganda tan audio ma patindi do holliri tan e wondi yo bibbe fulbe fof ndar no fedde yibbe Macky Sall ndar jeni jaggandir mballa Macky Sall bel en waawi hebde deuxième mandat
premier tour ittandi ar lebbi do garo sawr wele dal ko dum tan tenki min o joomu 7 minutes non soa dum hedaade taw parce que soa wadde affiché hay ifran jay e len lesam do yirlo soa wadde affiché taw dum non ganda ha joni eden jokki golle ha joni beden arté ma sawr wele e ko non tigi yibbe ko yimen jidu horati leedi men gatu golal yu banel so dum non en calmini bandrabe garal san soka salminam kare welsnam kihi makam jawul ma lesdi kadi mbadi fayete min holko njimi andugen wala min fof holko min jidi andugen wa saka mo ko yimbe ganden kadi mo andan kadi ma betro anduji to bangal ele so paden e opposage di homo ganduda hen al tigen humpir ele jigi tole wala Senegal ene jogomo yahar den senti ma waaw danje dole e holmo kolda e mabbe kambe posaji muri namdata e do dum do e musidde men ala tan sobu alhamdulillah rabbil alamin agaltanam e dido otoje didi mo 7 minuto e mo 049 sa allah ahali hal barka faide karina ci hakillaaji yim ben fi personnellement mi ma dajene weltare mawdi en cembanir dan yimbe be yo edi ciusal e tiatal beydo darade e jaggono le president de la republique Macky Sall ngando ko koy men jaggani ngando ko koy men ballat ngande ko so tawi ndanyani do gedal yo ngandu kadi men kadi koy men gedal sabu Allah kam itini en gedal hatim fawni en e jete men dum non fodde beydade sembudi hen e beydade darade hen wadde hen faydagal mangal so tawi mi fami e der halama fof ko do tongi ha joni musida alsan soko cagal la jabi da namdi ibrahim jay mbede gor lo namdal gongal fewde ma ha joni ko nem ko der politique eden gandi politique hi wadi ko madan ka peje peje tiki en tiya e ko woni politique enen fulbi yibbi president de la republique Macky Sall cagal gal keten gal hol ferne fo den wawri jettudi ha mbawen yottindi fedde fulbi yibbi president de la république Macky Sall e cadre politique e nder leydi Sénégal wala ni e nder aduna tamne di dorno taw koy affaire bu Macky Sall bu ballaten tineden hen ndanyen hen gedal mbawen kadi ittinede hen gedal hol lawol ngol podde rewti ha mbawen dum dandi bel eden diw tan haldi e haltiti haldi e verladi ko ngi tan boli bel eden diw don taw eden bad action mo ganduda petit e hore mum tinu dum andu dendangal walli jibi president de la république Macky Sall tire dum gandalum gande eden goji hol cabbalgal fodden wadde sande tawno eden gandi politique ale sabu kalda ke da sawli mouvement ma ndilla ndilla mbada comme le lancement wala mbada comme le mitinage tine wonto ndillata tine wonto gonda enen ne hol do fodden wadde ha bawen tine e der leydi bawen tine e der aduna e wonde eden jaggaran president de la république Macky Sall a jarama ceerno Ifra Diaye ko namda ko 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 jeni jumpitade dawlum politique no moji sada ada wadde nebe yaro da andi wala dum pidum eden ngandi configuration handi opposition sénégalaise wana opposition culminer to bangal poa ko opposition sénégal kam fouf da so be lindi ko halaka buri hewde e ko be e ko be badata ko wala ko be gollata ko nonon e mojjimbe nganda holko woni opposition opposition il faut nganda non cede histoire politique opposition ko lawol wona e leydi ndaw non opposition so woni e leydi kañum addante gouvernement yittitaade ko wadata ko kañum addante gouvernement siftorde woni yittitaade ɗum ɗon so ko tawi opposition joue rôle mum taw opposition wadi ko fori wadde ko kono emin gandi opposition sénégalaise ko opposition ƴettoje opposition yennude opposition anje neɗɗo wona pour anje wadi ko fori wadde ko kono emin gandi opposition sénégalaise ko opposition ƴettoje opposition yennude opposition anje neɗɗo wona pour anje président o e ko président golar ko ko opposition gañɓe mawɗo leydi o e to mawɗo leydi o ko e leñol jeeyangol il faut haalen kalna ha laaɓa opposition sénégalaise ɓe gañirani président Macky Sall wonde gollata ha ɓe gañi président Macky Sall parce que ko haalata ko pulaara ɓe gañi président Macky Sall parce que ko pullo ɗum ɗon noon ganden oɗon opposition wona opposition l' opposition sénégalaise waɗani jour rôle mum eɗen gandi ko yeere ko eɗen nana ko ɓe kalan ko soko tawi ko gonga eɗen gandi enen fof eɗen keeɓi haaqi wonde président Macky Sall golla
sen ewi to itti hande to itti leydi ndido e tampere leydi wonno e problème di bonno di fof hande o en yi hande Senegal to hibido e ko fuddi gollede ko e ko président Macky Sall golliko dum non non so opposition de yim en yenna wala na etto wala ni fuddo ba hande en fu en nani ala ko mbiyani président Macky Sall be pe mu tuk nyaagal be jinniwo be jinni jinna makko ala foko pare makko bonande kon no wono alla no wallimo kanko président Macky Sall wonane do jaabotodo wonane do jaabo mirtedo wonane do jawndirtedo ngal bangal o hediibe kono o dejjibe kadi mo sali hay wonbe e der parti be jaabade bon dum non se ngarti e ko faade kambe holdo wala mabbe hande opposition toujours wade bernema an an dieu wala mo toujours hollu wonde opposition wat jagge bernema opposition di doole woni holdum hoto jamais holo opposition ha mbiya en fambi doole hasu opposition gor hasu neddo gor de nyis horo fambin doole makko horo yawmu donc enen wonbe enen yibbe lilingul enen yibbe president Macky Sall enen yibbe wolodo president Macky Sall enen yidan be koy men be leedi ni yaara yesso enen yidan president Macky Sall benen deuxième dañi deuxième mandat o il faut pas men opposition en tambintabe en jawataabe en jawantabe kadi ala ko dalde den be hebbat mi mo nangi kam fo mi mo nangi dolam kam fo di dole donc ça veut dire quoi dum fitu ko bele den liggo hasi da ngandi be ngala dole nangen e mi jigi dole halli ko dum ha fotana wonde majjiran ko opposition urden doli ni bele ko on saaru liggora liggey baddo fayde ne wonno neddo sada wadde mum hore yawa dum jamais opprigra jamais en jeye ko mbaaji wo yimbe wonbe APR yirambe yirambe APR wala wala APR hoto be ñew opposition sénégalaise horom ñewen hay goto hay baaw de ngi carte gorel horom ñewdum hay jigi carte ndal wala kañu tan de mu wax en jawra dum donc oppo en nangi ebe jeewa laamu ebe jidi heppir laamu ngu juudem ngu en jidi fandina laamu ngam jidde kollude beedul golle ngolren go en jidi fandina laamu ngu hande ñen deuxième mandat be le président Macky Sall continue golle mojde golle Sénégal do donc en jawataabe en jawantaabe donc min mbodo nangi kam fami jigi doole mbodo nangi en jawantaabe mbodo nangi be jawnaaki donc dum woni ko jinni waajaaji yimbe hor jawen hor jawanembe hor dalde mbe hebbati xeti jaram cenni fra Macky Sall ardaade soso ñebbe o ko non bonto ko ek soso pulaade hande invité o min ko Mamadou Abou Mbaye do beete mi jodi ko do wala beete do Congo deuxième kadani nadde non mbodo salmi jaay e wona jam ta won ton jor jewta ma do han buru kettinaade hono ndi do ngari mawni ni ngaddan daay ciogal ndi hu daam bibbe lañu ngi ko ni mu jam be nat umay ngaska am gadi be nat mogginaade borode yo nat mogginaade adin ke borode ko mogginaade de won problème woni fono fotam tan woni fo mi yida lañul sumul la may ngol wonar ko bayiwul sumul woni bayiwul non wul damintu sumul damini mo non wul yelo sumul liri mo non wul filtar wul mayat alhamdulillah alhamdulillah kardo men kandi on dem musse Macky Sall bako gorko kardo kandi e der fulbe ko yalti o feñi o suwi fof ha Allah min ko kimulaw en mi horo darna meden horo moggini be ngoni barode njaltu kadi maden fa pare après Macky ko dum woni hande fusion meden après Macky dayen do kardo kandiran Macky hadi parti ji opposaji badde jere hol foddo wadde hunde jeewen anen parti Macky Sall wala fulbe be hol leader bawdo wadde après Macky hol bawdo wadde après ngula Macky daw ko leader kardo kandino Macky ni wala burdo kardo burdo harde kande Macky Sall waawa den defande kuluraji suka men be barode men di fo natude fof njalta peña to wana hare nde do wana gulali kewdi ko gandal tan sir gandal oɗo soso moɗo weltanima mboɗo namdema après Macky holmo jiɗa ɗon fulɓe bawɗe jogade leydi ndi ko an namdima malgré noon min puɗima hirde seeɗa kay courant mo kadi gaseɗan minen afrique central min ngala courant no feewi les portable waɗi signalé mi andinmano min mbiyete monsieur Mamadou Abou Mbaydo jamgo nokku biyeteɗo kaskase département Podor joɗiɗo ga e Pointe Noire Macky ala ko ɓurani min Macky ala fof komin totani ɗum komin Macky en minen fof komin leñol ngol minen min mbiyeɗo Niger ko après Macky walla addanen après Macky kono Macky presque an gati en puɗɗima ourɗo an puɗɗima urnade laamu no feewi en jiidani kono onon baroɗe ɓe njaltu soɓe njalti noon on saaha no wayno joni mbaroɗe mawno so wone ladde mbaroɗe mawno so gaynade so conngi so mbari ko nden mbar kon to so gara ñaama hen so ñaami hen ha mawni so ɓoyi kamen ne mbatta warde anen kay joni ko ɗum joni hol warde noyoɓe en
après Mac Allah jaram jaram minam di makeshon Allah fudim hod kura Allah jaram jaram Seydou Sow woni gaddo mission Seydou Sow woni gadda de hirdando Seydou Sow woni mo fedde de soso benen kenifo ko non den kam Daoud Sallem Daoud Sow ben baran ben horodi gonno en ganna yon hol soso barbe joni wala après Mac be Allah jaram jaram yamba mo jaram jeniso Allah jaram ajaram ko namdida do en ko ko hunde fonde namne ndew non en pami ko gonga fulbe yibbe president Macky Sall ko dum gumu ko dum fedde ko gonga en jidi non ngol ko gonga en jidi president Macky Sall ko non mele president Macky Sall tini gumu no wuti mele o tins namu gumu no wuti mele gumu no o mu golle golle godde wala mu golle e der APR ken tinkino wonde o mu wuti bon ene wadi fannuuti e fodde hakkilo mu kalni tumen golle golle hande ko golle dir kunti ko golle pewde golle jodde ewa ko na dum ko president Macky Sall buri siki kala baludo mu ko enen walli kala baldum ko minen balli de won non to pamda ron wudi kadi alni wadi en iti hedaawo nanuda en mari andin dama ko yare adun eko bon ko dusudum benni en moddi fedde nde jogo chaldi di nanduda wala jogo juude de ganda di jittino president mi anda hol ko woni der ton hande o mi anda hol rapportaji president Aliou Banelso e president Macky Sall mi anda so be ngondi wala be nanudi kon kam fadde gaato wonden ga ewa min ma tule moy odo emission badowo mun ko min je le garantie odo emission badowo so tawi o andano fedde nde hande o inshallah so Allah nuni min ma fere tule moy mbelo mo ande fedde nde wuri mo wad min ma tule moy ho ande fedde nde ende golla mo wad min ma tule moy ho ande fedde nde en deri darne fodde wonde melo ma dañi deuxi manda parce que cherminzo en moji ko golle hen ko ko en moji sara golla nen bi yaama andi ko golla haa ko woni bon en jey emission ji madam toujours so mi wadi mi nayda mo kanko mo e lindo so wona directement kam modi ni hadiga aso hetta kanyi fo kam o ma halli emission nangam ali woro ko hidden wala woro ko hede ken kadi en woni hettrodo dum pammino en wodi hettodo dum pamminam wande bedo nan kala hala kado wala bedo nan golle golle dedo donc min naroy dum don ha wa dum bangi oron bangi ko wala dum ko kadan pari wadde organiser dans des débats publics kadi mbadan organiser kanko moro leedo so are e leedele so are leedele o andine o do dedo fedde no wuti comme par exemple so ayido e amerique o andine president aha fulbe be non nanda fulbe ko yibbe president Macky Sall tedde non no wuti tedde dum do won dandu min dum do won dandu min dum do won dandu min o andine so ari nokku to president fedde be woni on ci Aliou Banelso o walle kanko modo kam president no dañiri audience o yindire e modo leedi o jodul o dolle o hokke semme o hokke voix o hokke pis o jodo e president o halde ni o yewdu mo andi dum ko na dum ko e wodi gidel gondil ni nanduda il faut naren c'est vrai ko en ko en fedde ko no il faut naren en der APR c'est nari APR c'est le narano pedde nande c'est nano pedde nande c'est narabe narano yo na on holdum naren e APR yeden en der bureau ji APR parce que won gede won awawa halde hen awawa itri decision tanka ajiar en de bureau ji dum kadi il faut nene en fulbe yonan tan wiide emi ngi president Macky Sall yonan tan e wiide emi ngi carte non en il faut mi ngey dans les instances de decision il faut ngey den e gomuji etoji peje il faut ngey den gomuji etoji decision ngay tawo APR dia so dum ni il faut que kalen politique jilum ko hala ala Allah kin bi fulba be halde eden kala pular eden kala france eden kala wolof eden kala anglais donc hor yon tan e wonde halil pular go usi e ngay jokri gondi taw sen ngi yon eden ngandi ni pedo habbe nanta pular be ngedo fedin wori halan go pular ko ni ko tan ni ko president Macky Sall adu anda fedin wuti
dañ ko dina jaay e gelen golden gel ci ci ngeen ko fedde ne dañu ne kayraay su ko tayid ala kayraay sun jogi kayraay kayraay keble pewne pewne ha feewa letru yi minde wade juuy xolaade nel de president Macky Sall o jima hen o lira o anda fedde ne wodi o anda ruwaaji fedde ne o anda fedde ne ko yaas o anda fedde darmi mum o anda o anda fedde hol faandare mum e lang moko. Donc ɗum ɗo so wodi modi bi haqi kanko président Macky Sall ko yidobe fedde o jeere ko dolnobe fedde o jeere kadi man battu yide hay yimbe fedde ma ngite fedde mbade e dir gouvernement parce que man ɗo wona kecci kena rimmi ne ɓiɓɓe fulɓe e jogli adun ɗifo ɓe gona sali Portugal ɓe gona Amérique ɓe gona Belgique ɓe gona Cameroun ɓe gona partout alfani donc eɓe gandi amu andi ndeɗo fedde wona fedde ɓulli pulɓe omo andi ndeɗo fedde wona mere mere umminde sibu haso janggo jam enen keeɓi haqiqa so heeɓi laamu o heeɓi deuxiéme mandat o golli ko foti galli ko so gaynimi deuxiéme makko mandat o ɓiɗɗo pulo goɗɗo ne wawi arde ƴewde laamu taw woyi basé ko ndeɗo fedde kadi ndeɗo fedde ko pelle ko fedde wawde mawnude jeehe sibu ɗen gandi hande ɓiɓɓe fuɗɓe hande ala to gala adu ne te ɓiɗɗo pullo hande kala to woni aɗa wawi hodde partout dans le monde jaggana fedde nde eɗen partout dans le monde eɗen jogui gandal eɗen jogui heɓloji eɗen jogui volonté eɗen jogui peeje eɗen jogui moyen ji donc sen batti hen dendal mbiɗi heeɓi haqiqa kala ɓiɗɗo pullo mo jiɗɗen lamminde wona président Macky Sall dende haɗaka janggo so waɗi deuxiéme makko mandat o kayni ɓiɗɗo pullo goɗɗo so ari ene wawi wadde contacte fedde nde walla ɗum laamuri donc mbaɗen feere fedde nde sene jogui kayraji ene moƴƴi so nde ala kayraji nde heblane kayraji taw ko kayraji moƴƴi kayraji ɗi pewne ha feewa waɗa e juuɗe hoolaɓe soit ɓe jaaha Dakar jiile président Macky Sall walla nelde wawɓe yittinde président Macky Sall jittinan président Macky Sall kono ko andi ɗum ɗon kam président Macky Sall foti andine ɗum te mboɗi heeɓi haggi inchallah rabbi taala mo andu ndeɗo fedde no wuuɗi sibu ko garowo ɗo en ko garowo e États-Unis le 11 décembre ko garowo Washington DC o foti adda waɗde signé MCC woni minimum challenge account leydi ndini leydi Amérique e hoolare mum e laamu Macky Sall président Macky Sall e hoolare mum e démocratie hande Sénégal ndu yaade ɓe dukki leydi ndi $550 million ɗum foti adde waɗde signé oɗon ngal dokkal so ari inchallah rabbi taala moɗiɓe haagi momin kalama fedde nde darde mum momin kalama fedde nde to yara momin kalama fedde nde hol fandare mum e laamu makko donc ɗum ɗon kam ɓuri hiɓi haqi men mbaɗ ɗum kono matten haqillaji yo heɓ yo andu fedde nde taw andi ɗum koye kayraji fedde nde Allah jaaramo jam hiire mon ndimon arna meɗen walla wiya maitere meɗen a juurama a weltanama neli so weltima kadi namdima ko waɗɗe fayida e jabtude kadi waɗɗe fayida kadi famniɗe nanniɗe eyyi ɗum noon ko musidɗo moon o ko Souleymane Diallo eyyi wonko namdal joguinɗen seeɗa eɗe yino namdal ko noon wonno namde ɗe foof kadi wawa yaadude ma ɓe wona hettosoɓe ɓe wona namnosoɓe ɗum noon wadde eɗen yiiɗi andude so tawi neli so ha hande omo jogui namde ɗum noon hettoɗe namde makko ɗe so tawi kadi namde makko ɗe owi woɗɗi won namde seeɗa hayeɗe joguiɗen e ceerno men maitere men Alassane So ɗum noon ha yesere so Allah juɓuri hen kadi inchallahu rabbi a jarama ceerno Mamadou Abou Ngaidou to Kongo Diaɗo kaskas min calminima min jurima kadi min jarnimama no fewi e jogade coftal duddude nde ayi mi wiyimeɓe haysoko a wonani bilaɗo invité e yewtere nde jaggande leñol ngol ene yoni tan ƴetta téléphone ma mbiya assalamu aleykum mbiyetemi Mamadou Abou Ngaidou mboɗo welta yewtere mum ayi ɗum ɗon ko sembinde kaala haalawoɓe ɗum ɗon ko sembinde wonde e groupe ɓe kulngu ene sohli haalooɓe goonga ene sohli yimooɓe ko goonga ene sohli janngooɓe ko goonga ene sohli annduɓe ko goonga kono ene sohli sembinooɓe yimɓe ɓee nde wonno sembinde neɗɗo koye heewi koye hare jeeya ayi hareji ɓennuɗɗi jaamere ɓennuɓe ene waɗi ɓe ko haɓere ko jaamereeɓe ɓe ko jom kure cundi en kono ɓeeɗo ko joom buubaji en tamaji en ɓeeɗo ko askinoɓen jima gilen naanaɓe golwole donc sembinde neɗɗo nde wona tan hokkude kaalis sembinde neɗɗo nde wona tan haalde tan ko ƴetta téléphone ma tan jaran ma a ƴeew joni an to gonɗa to konngoto heure jonotono e ka a yi haalele ɗa jenngi toon ƴetta téléphone ma jaran ma nodda mbiya a weltima kadi nodɗa mbaɗa contribution donc ko noon leñol ngol foti wawde wurdude yo leñol ngol wooda ko jaren en so ngol jarani en hunde tan min dañi kene jarana leñol ngol dañji hunde nde wonno hunde wawa heɓde hunde sona hunde nde jarani yimɓe hunde
gede karawi gede de en ngudi ko ne gede gadnoji gede wonde gede de en ngudi donc liñingul yu tinna dañi gede gadno gadnoji liñingul tan ci gede moti ken mawni liñingul ken semmi liñingul a hali hal wonde président Macky Sall ko goonga ko biddo kaado duwaw ko pullo indir fulbe ndawon non lando sa wuni pullo tan déjà a wuni biddo kaado duwaw sa wuni pullo tan a wuni biddo kaado barki kon sa watti ngal mawdu liidi a wuni président de la république en kay Allah kim gedal laamu Macky Sall ko gedal ngal Allah hutti fulbe won wiinobe do fulbe laamataako won wono wiido fulbe mbaawa laamade on wiino ko su président Macky Sall laami mo waawa yobde selemuji ko dum fo yi halabe en ji golle ma jodi peewi musidde men Ala Hassan Sow halama laabi cer kadi min beltimi e ko min namni no mako hol jabbal ngal podde ni yabudi e der fedde men fulbi yibbi président Macky Sall ha mbawen tinede e andede e danji gedal e der gouvernement Sénégal président Macky Sall tin en wala badibi dum tin en ande kam ko dilliten ko en wadi dalil kadi dalil ben yottim e xolaare men wonde president de la republique Macky Sall a junni mi hen Allah benini min hen kadi a fammini min holno dum rewrete hadum waaw dañeti kadi a sembini min yomin beede daraade yo en beede daraade ha mbawen yottindi jabbal ngal e yes president de la republique Macky Sall jamme nyalam dum yabbe jamme nyalam den golleni pewje kono non won ko manki hen min be en wodimi haana fiwi sabu be dandi wonbe do be temedi didi e kelk neddo kambe fof yiddi mabbe ko wotere ki yiddi president Macky Sall dum mi be kalaata jamme nyalam dum min yimar subaki kikido kono non e yiyandam min alaade fetende yotti kaldumi ke Allah kalimi ko gongo mbela se tawi woddu lobgel woni hen en lobbi he mbawen dandi sagoji men ne jidirgen hayno ko fedinde yottay fedinde fuddi tan ko e demgal e di haadi tan ko e toli sabu haala tan e demgal ngal haala toli di kanyimen dillint kon fedinde alaade ni yotti taw tubagne politique ni e ki njini sabu mum holla ko ko lawdi ko ganda fedinde yotti ma haake e tine e der gouvernement Senegal waw itine de gedal jango se gedeni fecce taw fedinde kanyim ni ene dardo e tergal mudu dum non president de la republique adandi an Alsan Sogo indi hande holto leydi ndi yarata indi l'avancée la démocratie holto démocratie sénégalo yarata indi hande metti welma piya welma mbara welma kala welma lamu ngu en jogi gardio naddu sa woni lamdo ma kule da kersela ngirti na gedal sa woni lamdo ma gitna la yimbe be gedal jum jogoda jum e liñu yora jum e yimbe leydi indi président Macky Sall ne do gollo ko jom jum e bibbe leydi ndi indi hande avancée leydi ndi yarata jan économie sénégal ro yar en di han miskine be mbulité gi lay bourse familiale en di han kramo salami savro di le ciulen di le reed yum ha haji wulen sa mawru kilifa dum jabe savro yo mara o tal yi na mahe la di yi na fay mahe jamaa di surtout la modernisation des cités religieuses hande kala gal diine président Macky Sall na wadi dum o wadi débloquer en plus de 30 milliards pour wiide minende ko min fulbe e min jabi diino ndewno diino min ngaddi dum e min fulbe ko min fulbe e min jabane diino o min jabi laaga leedi diino di min ngala hen paltor kala hande galle diino hande goddo président Macky Sall ndodo djummu wadi non ko lamdo gandudo ngondam yimbe do donc sen tabi on lamdo en moji no biida ni mbadan préparer après président Macky Sall dum don ko hen wona kono wona huunde wawde haalere o sa ndi non kanko modo o mo hadi hay dum don wonde yimbe yo kaldi juri hol poddo lamta ndo no dum ni heewi addu conflit ne heewde do probleme uji ndo no laamu ni weli ko laamu ni boni e lijur so wonti tan so andama joni ko o do yidani wala o do wonen tan kanko ni wonti wonti wi tan do wotti particulier ala ko do wurni dum bonnako liñul fikero laamu kono na ando ya jango kam tibbe ko hebbi bibbe pullo hande ebe kewi hande e laamu en ebe kewi lañile jango daado on gar président Macky Sall kadi mbod anti président Macky Sall yaara ha ci no laamu har mako yettu laamu min kibi hakir mo addan bibbe fulbe bibbe pullo baado makko ni ta ko baado jowaani leedi baado nombraade moy leedi dum don se lili mo so lili mo hakila makko ni dakki lañ mo ndé ngal bang inshallah sene nguri kadi en ci pelle baade ni ko pelle baade waawde lumtinde bibbe pullo et l'âme président Macky Sall, ce Macky Sall gagne deuxième président, deuxième mandat. Donc,
pelle bari ni sere kunti nga cañ sere namundi en cerkani sere ngolla en dartinani sere njanga en beedo gandal enen ngolla enen beedo aldu enen baawi deru bidd pulu god mu nanda odo su president Macky Sall genn walum tab kon non enen nyaay limbe limul il faut ngol janga il faut njangem il faut njangem il faut continuer ligal ligorni bidd fuddu ko ligorobe bidd fuddu jangube kon njangen gande kessi beden jangudi be nanda be duube hangi netti waadu hokku dum jangudi yo kiblu suka be njanga jang kisi jaado jaadu no ko dewno laamu wangudi aduno yardo ko gam kisi jigin don marba yidde president Macky Sall mi termini on fof mi juri mon e gadugal president men so Aliou Bané mi yaadu mo ikki dudu bo dum non jafu dan kadi ni so arti min president de l'Amérique ha haw gayna nem la dernier min nata ko tawri ga an wudugo hande ko do galle an alsan sobo tawrid an wondo ko do galla hande eden gane president de la republique le 1er décembre om jogi do e der senegal lancement mo ganduda ko lancement national dendangal affaire nadi en nodda hen fakku dum dillere mawndi eter leydi senegal le 15 om jogi lancement mawdo to europe so wuro vite nga mantelagerie dendangal diaspora en nodda hen kadu fof toni be kawruude mbere ñaagi hol feere ne baawden wadde gili e president men Aliou Banil ha waaw yottaade mu waaw yottindi indi fedde nde e yees makko walla neɗɗo gooto e meeɗen waaw yottindi indi fedde nde e yees makko googni fedde nde ala kayitaaji kono noon ende haale e gaɓɓuli teewol hilfaaɓe mawɓe wonɓe e nder fedde nde nden ɗo te kamɓe fof kedi mbadiiɓe président de la république Macky Sall eɓe gona haalooɓe fedde nde kono noon enen nganndi eɓe keɗo kalka kaala ɗen min mboɗanndi ɗum woni e men kadi wonɓe ɗo fedde nde en nganndi ɗum président Aliou Banel ene anndi ɗum waaɓen ma e woɓɓe kadi ɓe gona aan fof nene ene fedde nde taw ko ɓadiiɓe président de la république ene mbaawi haaldude mum ene mbaawi yettinde fedde nde junngo président de la république kono eɓe cuwa dañde dalil ke en fof yettinandeɓe keɓe pot yettinirde fedde nde junngo président de la république sabu ɗum ko ma dillen mbaɗen dillere ha président tin walla ɓadiɓe président tin média ji jaltin manan ha joni no télé ji jaltin radio ji jaltin walla ɗum ala président men yaha jooɗdo e président de la république haalan ɗum hol enen haalan ɗum holko hol gonɗo enen walla mbaɗono makko yaha waɗa ko wayi noon holno mbatteɗen an minen namdoma holno mbatten ha mbawen yettinde fedde men nde e ɗeɗon juuɗe taw noon fayidaji kewɗi ene goodi dilli kewɗi ene goodi wonko waɗata amérique woni mbiɗa ni ko occasion wawde yettadem walla yetto ɓadiɗem wonko waɗata mantela joli e le 15 taw eɗen mbawi dañde jottotoɗomo walla hayso wona neɗɗo men yetto e makko taw eɗen mbawi yettade ɓadiɗem o yettinanamo andinamo ko kewi walla holko gonɗen e dow mum ɗo e nder sénégal le 1er eɗen gandi ene waɗa ɗo eɗen mbawi yettadem hayso président men yettakimo walla nelaɗo yaha yetto e makko walla yetto e ɓadiɗomo eɗen gandi ɗum ɗo foof so tawi en dañi ɗum wonko ɗum nafata e nder fedde nde kadi ma wonko ɗum golle fedde nde woore gueɗal ngal dañi e nder gouvernement sénégal ɓeyde noon ceernal sam so jonnon men won taw koye sallah wona koye juulede so tawi inchallah en timin juulo tan ma en ƴew artude hen seeɗa noon no jirɗani joni noon hol feere an Alassane Sogo nde mbawɗa hen ɓeydade wallidde yimɓe e ɗeɗo toɓɓe tati beele eɗen mbawa dañde hen solorde wawde tinede e andede e fedde nde wawa dañde gueɗal to amérique président no ar toon an andi hole on data min gandumi ko data ɗo e sénégal ko le 1er omo waɗa ɗo lancement mawɗo mo ganduɗa aduna foof ene hawro ɗo le 15 omo waɗa ɗum to mantela joli dendangal diaspora ene hawro toon kadi kalimi koko laaɓi saabi he cenki ñallimi ko bureau premier ministre ko toon ñallumi ko toon kaaldami ɗum ko toon ɗum signina e yeesam e cawel e cenki ñallimɓe assemblée nationale to bureau ji diaspora toon ñallumi kadi no mbeɗa andi kadi ɗum ko kalimi ko ene woori ƴettinkoɗo laaɗi saji namni yima hasoki internet ma heeɓa haaɓi go mbimi koko noon woori joni noon enen ne eteɗen wawde dañde sodorde ha mbawen yettade e wono nokkuji hol feere no mbawɗen wadde o hol feere no mbawɗa hen rokkude yimɓe Ala Hassane Sow assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe fulɓe yimɓe koye men on calminama on juurama yimɓe kadi hooreji leydi mum on ñagamo yaafoy noon sawto gon ɗes jaggude seeɗa ɗono hen jaggodiraɓe seeɗa durmoji ɗi en calmini galle foof en jiiɗa no nadde oɗo saaha ni nde wonno ko e deba wona ari hen moƴƴo ɗacci ha joof kadi joomen naata kala il faut kolliten weltare meɗen kadi e haallaji mbaɗɗi fayidnanɗen ɗo e dental en calmini dental ngal fo e kuuɓal ko alda e limto limto beltim kadi koɗo galle men hannde o woni tokar Baba Alassane hakkude makko ceerno Nili en kettima haalaji payidinɗi kalama hen ceerno Nili namde ɗe juɓɓi jabbula ɗin kadi ko noon kazalika ko
beltina modi faid merten set ka ha jontan ko yidde artude hen e ojo ma an cen nili kalda do wonde feddende ko warande haadi ko kalda ho gom cellu tadi ko foti halete no wayno ko warande ko toni hande haadi ah de yettaki ron foti yettaade kadi de e de foti yettaade toni foti yettaade to ko de yettaki ron do yaakaari ne joginden bandiraabe wonnobe dental be ngannuna hore ma en jogi men program no fedde en hebtindira ha fedde heba kayitaaji ha e ko way non jogi en program dum fuf an kam cheerni ak majjuda hen ko don fedde de fonno andede hebtinede e ciagal dum on program fonno wadde ko e 2 novembre o do jawtudo yawtan tawni ko e novembre gonden kon kam nyalam o yawti lewum dum kam yawtan taw novembre program jogonden wadde ha mbi en bada parin aliun sal kadi faddinde wa hebtinde hen wa wandede hen e din programuji fo en ji ko non ngopira kadi ardinala be den golle be kadi badi kite sa raison ay waylade baynaki kil den hunde hankadde yanti tan deci e kono kam faddinde eden jogino kam jabbal ngal ganda hore ma ko jabbal paydin gal gal jogindin jorto kadi mojjo ma mo leedo hebtin faddinde mo tin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh min mamadou abou ngaydo kondor cheere mi so a jaramma ala jaramma en kali anare mawni hol strategy njogi dem pour de fedde yara horu men en kali hen ko heewi hen kono tindi joni joni o bayde fedde ala kayraaji mum dariibe wuri ko dum fani joni matten ko min yukundire ko e mum mino ma e bureau min dukutire ko men min dukutire president fedde kono ko buri labdere ngo haayiga e ko kadi ko kalda ko gonga on furi yaade montla jibi to do tun meeting modo dans la diaspora to dum non ko onde wonne si bu o moto dakar ko de 10 dum do garo bi sikki o ara do etats-unis si ummi do etats-unis dum non furi yaade signature mcco so ummi do fay traite france dum tawo senegal mo dum mu france ewa haddu wadde le 1er décembre dental di wara wadno ronul ko investiture makko pour wonde li parti o tenki ni ko kanko ni kandida andi ha joni wadaka déclaration au président Macky Sall woni kandida men woni kandida ben boko yakar donc le 1er décembre garo do woni journée d'investiture wonde mo ben boko yakar affaire et parti di coalition di fon ndende sam bi a ha minen ni mbadi président Macky Sall kandida men woni jour le 1er décembre dum don ene wadi goni kiru ko tawtre men do joni ene wadi ko wite caravane de la diaspora min woni porte-parole mabbe ni dayer e ben mumo do en nañ kaw ya hen e woni caravane diaspora pour Umar de France e goddi groupe pour Umar de Afrique bangi di fo Afrique ndia kawre hen donc dum don ko kawral mo ngal barwal ton kadi so ari do kadi ko jiro do e diaspora o kadi so ari yi to en to so ari yi to France o kadi ko jiro yimbe jono matan ko en bindal ni tuju ni jiri ni charundira so di charundi litri bi linde umpiri be halaka umpiri fedde linde litri kala fedde ko adun jibinere holko fedde yaata hol darne fedde winde fewne heble so yimbe linti dahar mo o totte lettre o lirdu so jodum kam goran o liro o anda o fam fedde wade de contact modo winde president fedde wade hen ko karim president dum do lir mako fedde men wade yimbe fedde nangam e be ko leddel nangam nidum liri fof wonde neddo mum diya linde hen e ben France e ben Amerique e ben nangam e ben do anda fedde ko seride bon o anne darna fedde so hebindo Dakar do liri so ari do Etats-Unis taw lettre meme lettre binda tono o matte email neddo do hen kole o fewne so ari min djumo djumo tutum lettre to hebi lettre to tan o lira o andi kam fedde len ti tiakan o hebi lettre Dakar o hebi lettre Etats-Unis so pimmi do no ari mantala jini France o hebi lettre goddo on ne sait pas pourquoi on dit ma dum hew hakki makko mo wi aha dum dum